Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde mon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof ha oɗo boroso wawa hollude en caggal no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonni banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma. Debbo Pullo a salminama a salmitama kadi en mbi mba e bismago ma salminde yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal sikki ala ko coftal kono kadi e softede mawde tigui joguiɗen huccidde mabɓe kala subaka gam habrudeɓe walla harandeɓe holko jaani leydi Sénégal piniri ɗum noon ko wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude rewɓe men jayndeji koko yewite banggue hono politique woni dawrugol kono ne kadi tawe hen ko ɓuuri ko hewtiɗo hen hakkillaji ɓiɓɓe leydi Sénégal woni ko yewti e ɗe ɗalle ɗe ndewani e lawol woni immigration clandestine. noon tigui no alarba fo ma en gaare dawrugol e gasirde roɓɓindu jayndeli meɗen jayde l'observateur udditadama ko noon tigui nden noon jayde ari koye yewtere yajde nde ɓe mbaddi yoɓe ganduɗa kam wonno hono hoorejo conseil économique social et environnemental woni Aminata Touré e on tuma noon jayde wi tan kanko Aminata Touré ne wayno tande o suuti konngol ɗi ganduɗa ɗi ko gam tigui ha joni habtade yogoye konngol ɗi ganduɗa ɗi jopama mo e on tuma noon kanko gonnoɗo hen hoorejo jagorɗo leydi Sénégal o eri tan koyo kay ha joni losko yañgo waɗi e ko yewti e on noon galle biteɗo conseil économique social et environnemental guila e nde o darnaɗo e leydi men Sénégal wonno ko hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e tati woni 2013 e on tuma noon so wide makko ha kay ñande nde ummi e on ɗon galle foof tan noon ko yidde laɓɓinde hono mbiyen ha joni yidde laɓɓindemo hawa laaɓa ceera saabu e famamuye makko wonde koɓe yiɗɓe ha joni fawdemo yogo e gueɗe ganduɗa ɗe koɗe laaɓani e on tuma noon ɗin ko guɗi jajƴine tawe e nder nde jayde witende l'observateur goɗɗum ko tawete hen nde wayno ko alhaali cellal ɓalli won rafi mo ganduɗa kay ko kawniɗo yiya ɗo e Dakar leegal bitegal Thiaroye sur Mer ɓe koliti wonde noon ko won kay puƴi ɗe ganduɗa kay ina jalta e yesso neɗɗo kono kadi e yoga ha joni e nokkuji ɓandu muɗum e on tuma noon on ɗon rafi kadi yiyama toon to Joal Popenguine Toubab Dialaw wondude e nokkuji jonɗi e on tuma noon ko kurhuli mawɗi jiiya e on ɗon fannu ha ko ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓaali leydi men Sénégal waɗi toon jillu tawi ko jillu betere jayde enquête koloski nden ɗon ne ari ko e dawrugol ko ha joni mbiyen ko relation mo ganduɗa kay ko kawniɗo oɗo saaha hande yiya hakkude Idrissa Seck e Aminata Touré e on tuma noon ɓe kolliti wonde ha joni ko ureki joptigu woni hakkude mabɓe on tuma noon Idrissa Seck e Aminata Touré hollitama wonde de ko deƴƴiri junde ha joni laati tigui hono haare konguɗi hakkude ɓeɗon ɗiɗo mennoɓe ɗo wonde horoɓe jagorde leydi men Sénégal guila hitan ujunaji ɗiɗi e sappo e tati 2013 kanko Mimi Touré noon holliti wonde de omo tan deƴƴi eko yewti ha joni e deƴƴere makko kono kadi omo noto kame jabtade kala kay gummiɗo ina habto walla mbiyen ina haɓo hoorejo Macky Sall e on tuma noon ɓe kolliti wonde hunde de koko way wenciti oɗo saaha hande saabu Idrissa Seck oɗo saaha hande kañum tigui ɓuuri wonde e position poɗɗo fayde wonande ɓeɓe ganduɗa ɓe ko ɓattiɓe hoorejo Macky Sall e on tuma noon ɗin ko guɗi jajine tawe e hello tati e nde jani witende enquête quotidien jayde libération ko dawri nden ɗon ne ari ko e fannu goɗɗo woni titre goɗɗo e oɗo subaka hande ko ɗalle ɗe ndewani e lawol ɓe kolliti wonde de ko goto e ɓeɗo dadɓe e nduɗo yolere hesru wandu toon to maaje kaɗe ɗe Cap-Vert kanko de sutata ko guuɗi so wiide makko de nde ɓe gummortono Mbour e kanɗon laana ɓe gonno ko temedere e capanɗe joyi neɗɗo kono nde ɓe jetti toon to Cap-Vert e saaha nde laana ka yiwde ɓe lima ɓe tawa koɓe capanɗe jeegomo e on tuma noon so wiide makko ina wayno ko caɗele mawde guila tan hôpital mo ganduɗa o ɗoɓe nelda biteɗo Santa Maria tawete ko e nokku mo ganduɗa kay ko toon to Cap-Vert e on tuma noon oɗo saaha hande ɓe mbaɗi erango faade ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe nde ballataɓe saabu kay ɗoɓe goni ɗo kala koɓe joguino gasi ha laaɓi ceer kono kadi kala copraji mabɓe ɗeɓe manam joguino ɓe mbaɗi tigui e ɗen ɗalle ɗe ndewani e lawol jayde las ko wi nden ɗon jayde woɗɗani tigui on ɗon immigration clandestine ɗen ɗalle ɗe ndewani e lawol omo ganduɗa ko gardiɗo DER woni tan joguiɓe kako yewte banggue hono luggol copraji ɗo
ɗo e leydi meɗen Sénégal on noon ne wayno hannde suuti konngudi mbiyen suuti gongaji muɗum fewde ɓen sukaɓe ganduɗa hannde ko ɓamɓe hono pellitte yaltude leydi Sénégal kala no jaltiri foof ɗum ɗon noon kanko mo ganduɗa kay ko warti hen so wiide makko ne wayno ɓe noon sukaɓe de alay saago ɓe jogo ko wiyete responsabilité woni tan ɓe jogo ha joni foddeji ɗi poti wadde kono kadi yimɓe kaala gonga mo ganduɗa ko gonga tigui hono goɗɗo o kono ɗum ɗon noon holiti wonde ko sukaɓeɓe kala oɗo saaha hannde moɓe ñamlunoɗe noon koppereje kañumen dutti ƴettuɗen koppereje mbaɗi ɗum e laade ɗanle ɗe ndewani e lawol e wiide makko noon haysino tawi laamu ngu waɗi ko tolni e 5 milliards e koppereje CFA so hokki ɗum sukaɓeɓe no wayno yiɗɓe yaade ɓe kañumen koko jahata tan hay goto heɗotako ɗo e leydi ndi ha leydi Sénégal jeyde quotidien le quotidien ko noon tigui nden on jayde kañum ne ari koye fannu goɗɗo ɓe gaari koye ha joni golle ɗe ganduɗa ɗe ina peeñi toon to maayo wiyetego hono maayo Falleme ɓe koliti wonde noon ina wayno tan nde gonɗon maayo de oɗo saaha hannde ko caɗele tigui hono ngaalu muɗum rutti ina lebta ɗum honno jayde windiri e bindol garwonigol ɓe koliti wonde de hono gasu hono ko wiyete ha joni kanŋe kañum te o saaha hannde bonni kala ko fate banggue diƴƴe gonɗon maayo ko ɗum jeeyi sababu noon leyɗele tati hufɓe gonɗon maayo Falleme o saaha hannde de darima langgam tigui ha joni fabade bonande wonde e bonnede oɗo saaha e gon maayo wiyetego maayel Falleme jeyde an le soleil nden ɗon ne ari koko yewti ko e on ɗon programme mo ganduɗa kay ko biteɗo triennal de l'ICPE ɗum ɗon noon koko yewte banggue ha joni koppereje woni financement hakkude leydi Sénégal e FMI woni goo mo ganduɗa o kam tambi kala ko yewte banggue hono koppereje windere nde ɓe koliti wonde de ko ɓerɗe deƴƴe ɓe jogani leydi Sénégal caggal nde ɓe jiiye muɗum hono golle mantiniɗe ha tengti to banggue hono ɓamtare e oɗo saaha mo gonɗen woni saaha Covid-19 jeyde coftal balli stade uddata dama ko noon tigui Aissata nden ɗon jayde e oɗo subaka hannde ari koko yewti ko wiyete hono Ligue des Nations tawi ko final fo manam tan final mo ganduɗa ko final A4 hono noɓe noddirta ɗum e kala saaha Espagne kam tigui fooli Allemagne labtugal logui jeegom e ndiga ɓe koliti wonde noon ko défaite mo ganduɗa kay ɓurɗo musde mo kamɓe noddirteɓe les Mannschaft woni Allemagne naɓe ɓe piya walla mbiyen ɓe mbayri feede hono ngal ɗo pigal labtugal guili tan ujunere temedde jeenayyi capan tati e goho woni 1931 woni hitande tan caggal nde darnano oɗon coupe du monde du football toon to Uruguay ɓe koliti wonde noon omo ganduɗa ko Ferran Torres ɓiɗɗo espagnol najo kañum de dañi soirée mantiniɗo taari kay woni o heeɓi loggude hen loggi tati ko wiyete hono triplé kamɓe noon noddirteɓe la Roja woni tan ɓeɓe ganduɗa ko espagnol naɓeɓe ɓe tawti leydi France e ganduɗa ko woni on ɗon dernière carré noɓe noddirta kono ɗum ko ina tawe hen omo ganduɗa ko konngudi Pierre-Emerick Aubameyang ko ɗo e Afrique attaquant mo Gabon noon ne wayno tan de holliti wonde ko El Hadji Diouf oɗo saaha hannde ne wayno o jogui muɗum hono darogal kono kadi omo yooɗa gueɗe omo ganduɗa ko Sadio Mané kono ɗum kadi ɓe kaali hen kippo guenduji leydi Sénégal to banggue caɗele jogade to banggue ha joni woni latéral uji droite kame gauche ɓe kolliti wonde de toon ina yewni no fewi ha tengti e to banggue milieu de terrain ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tungunde nde kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa en sen gummima e ngal ɗon banggal ganduɗa woni kañum woni joftal ɓalli uddidamal e kala ko ganduɗa jonno tengtude e jaydeli min cuɓani on hande subaka min piyatata min payata koye nomin mbiri on nani ni e dawrugol saggal nde ganduɗa alarba foof ma min gara noon e banggal politique ko ɓuuri hen tengtude Amadou Moussa noon ina anda ɗe ɗo balɗe tekkere nana luuɓa hakkude Mimi Touré e omo ganduɗa kanko woni Idrissa Seck ƴettiddo jonde makko ɗo ɗo ganduɗa kañum woni conseil économique social et environnemental ko ɓuuri hen noon mantinade walla ko ɓuuri hen ƴewtindede aɗa andi Mimi Touré nde wiya tan kañum ittama e hoore nde ayi addi e banggal kopareje haali wi kala ko ganduɗa woni kayitaji e document ji woppi ɗum toon te ala haydara ko niɓɓiɗe liggey muɗum ina wayno omo fadanno ko wayni hande noon ɓe ganduɗa ko yimɓe makko ittama e place uji mumen toon no ndiwama hesɓe gaddama ɗum ɗo noon beele ko banggal politique walla ko banggal fewndide ko Allah tan andi kono kadi Amadou e nde ɗon darde hande ɗe ɗo kopareje o yiɗi fawede e dow makko aɗa andi ko wayni hande ina jeeyano e darde makko kanko Mimi Touré e hakkude makko e Karim Meïssa Wade hakkude makko e omo ganduɗa kanko woni Khalifa Ababacar Sall e ko way noon ina wayno hanki noon darde o darino darde wande noon omo ganduɗa woni Idrissa Seck yiɗi darade faye makko kono noon tigui
jii kanko Mimi Touré ne gasa tawi o yiri hono ko jogoɗen ɗo haalde e to banggue miijo men ko soppude sawru ha para ɓaara sawru ndu kadi aussi ndu fiirema an o coppu noon ndun sawru ndu ko ɗum woni ko Mimi Touré o saaha hannde woni ko miijoto ha ko ɗum jeeyi sababu noon o wi ene yiiɗi omo yiiɗi waɗe ko wiyete audit manam lorsque yañgo waɗe e oɗon galle mo ganduɗa ko conseil économique social et environnemental guila nde o darna ɗo e leydi men wonno ko 2013 ha e ñalawma nde o yalti e on ɗon galle maɓe gandu kanko mo acci ɗon gueɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe mantiniɗe kono kadi ko gueɗe lawɗinaɗe donc noon ɗum ɗon ɗum ko hen banggue ɓaade woni ko banggue dowrugol kalten holko jeeyi sababu hande o dille mawɗo ina goni hakkude Idrissa Seck e mo ganduɗa ko Mimi Touré te eɗen gandi Mimi Touré enen ɗo jeeyno e wonɓe ko wiyete avocat ji hoorejo Macky Sall so tawi en kutirima ngol konngol wonde kala kalɗo e hunde hoorejo Macky Sall ko yoɗani kanko adoto darade yalta o wayno o défendre walla mbiyen o manam o faddo ɗin konnguɗi o riwta ɗi e kala e saaha kono hande en jii deƴƴere makko junde caggal nde o ittama ɗon poste hande o hunde koko wenciti ni ene gasa guila nden ha ɗo o innani inde hoorejo Macky Sall kono kadi enen ɗamini ko fayarde so tawi attaque uji mbaɗama e hoorejo Macky Sall ine gasa o wasa joni joni o ina wayno jabtade hayso ɗo tawi hanki o jabtima wiide wonde hono jaltal makko toon to conseil économique social et environnemental so biriwi ɗi keewi ko jahandiyankoɓe eɗen gandi hakkude makko Idrissa Seck wona hunde welde guila ɓooyi saabu Idrissa Seck ɓooyi wadde critiqué Macky Sall te kadi o jabto kono kadi ɓe ɓooyi tarodirde kono hande no wayno koɓe mbiyata ko hono manam junggo e leydi manam koyngal e leydi boddi e leydi manam ko ɗum heeɓi hande hakkude Idrissa Seck e omo ganduɗa ko Mimi Touré noon tigui Amadou Moussa saabu en ina ƴewtinda hakkude moɓe guila jooɗi ha joni hay passation de service o ko ƴewtinda hen woni wodani hakkude moɓe no fonno wodude ni saabu kanko fonno ƴettude yete sawro liggortono o totta ɗum Idrissa Seck kono ɗum ɗon ala e hakkude moɓe ɗum ɗon fof ina hollita hakkude moɓe ko ganduɗa yete nani hen ina mofti walla ina suuɗino joni surtima ɗum ɗon ne hakkude makko e Macky Sall ne ko noon saabu ko wi ko wiide makko journaliste uji ko kamɓe ɓuuri nawde haala ka yeeso saabu so hunde waɗi goto fof waɗata hen analyse mum so ƴewtindama o waɗi discours makko ha paari o innani hen hay lawol gotol gardiɗo leydi mo ganduɗa joƴƴinnomo ɗon te kamɓe liggodirtuno guila nden ha joni ko lawol kamɓene ɓe kaala walla ɓe jeema andude holko saabi nde ɗon darde Mimi Touré dari ɗum kono noon hande kam Amadou Moussa hakkude makko kam e Idrissa Seck kam andama tigui welani kono kadi Aissata artude seeɗa e to banggue kanko Mimi Touré no rumtori walla mbiyen no hunde taƴiri hakkude makko hoorejo Macky Sall ko hunde fonde wonde saabu Aissata so tawi yimɓe kaldi gonga en mbawa ummodade haara guila en gonani hay hunde en goni hunde eɗen jokki e gollade hunde e dernier moment peut-être ene wiye dernier mandat donc noon e fuɗɗode muɗum mi itte mi joñeɗa te mi itte ɗo mi wasa halfinede hay hunde jiranmi ɗum ko goɗɗum te kabdiɗo hanki kon ardete watte sehil hande alay saago ɗum ɗon wonde ko ɗum jibini no fewi to banggue miijoji luggi kono kadi jibine fitnaji hakkude ɓen ɗon ɗiɗo te eɗen gandi Mimi Touré ala fof ko wonani ɗo jagorɗo o woni hoore jagorɗo o woni jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawde leydi Sénégal o halfinom ɗo dossier ji kewɗi kono kadi o woni envoyé spécial hoorejo Macky Sall o wattindi ko wonde hono conseil hono ko wiyete hono président conseil économique social et wonde environnemental ɗum ɗon noon so tawi hande o jomum ittama te watta kay hunde alay saago mette mbaɗat hakkille ƴogat goɗɗum ha ko ɗum jeeyi sababu noon oɗo fitina hande jiyaɗo kono kadi ko ɓuuri ko mbaɗa yande ko ɓuuri finnindemo kanko on ɗon debbo ene wayno komo haɓanno hanki e hecci hanki kemnoɗo ɗon e critique Macky Sall omo jabto ene jabtomo on lomti place makko alay saago waɗanno ɗum wayi wadde yaari no foti yaarude ni noon tigui te critique hakkude Macky Sall Idrissa Seck wona nde o jooɗi tan ko guila o jooɗaki ɗum wonno komin gaddanno woni ruɓɓindu jayndeli moɗon ko tottude wonadi janggo so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Amadou Moussa en banggal caméra o amin jarna hen no fewi Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré banggal maquillage o ko Kumbis Babou.